وأفضل الصلاة وأزكى وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، النبي الهادي المبعوث رحمة للعالمين، وكان منقذا للبشرية من الضلالة إلى الهداية ومن الظلمات إلى النور. اللهم صل وسلم وزد وبارك وشرف وأنعم عليه وعلى أهل بيته وعلى ساداتنا من أصحابه وعلى سائر المؤمنين والمؤمنات. Sakiraaɓe men, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gettooje tabitanake Jawmiraawo. Jawmiraawo taguɗo asama'uuji, gaɗuɗo nder maaji malaa'ika'en. Ɓe ɗon ndewa mo daga nyande mo tagi ɓe, mo we'iti ɓe dow asama'uuji maako. Hakkunde mbippu asama'u fuu e asama'u bandum, ɗum yaadu duuɓi 500. Bano hakkunde leddi e asama'u duniya, ɗum yaadu duuɓi 500. Hakkunde asama'u arandewa e asama'u ɗiɗaɓa, yaadu duuɓi 500. Hakkunde asama'u ɗiɗaɓa e asama'u tataɓa, yaadu duuɓi 500. Asama'u tataɓa yawki nayaɓa, duuɓi 500. Yawki asama'u nayaɓa e asama'u joyaɓa, duuɓi 500. Yawki joweego'owa, daga joweego'owa yawki joweeɗiɗaɓa, duuɓi 500. Ɓaawo asama'u joweeɗiɗaɓa, sey jaaɓi kempe. Kanjum woni Sidratul Muntaha. Jaaɓi kempe, ton misali we'itto malaa'ika Jibrila woni. Ton bo malaa'ika'en wonɓe les laamorde maako. Ton bo misali Allah haɗɗini mo. Daga Sidratul Muntaha sey maayo. Maayo ngo'o, tekkuki maago e yaajuki maako bano hakkunde leddi ndi e asama'u duniya. Non woni lugguki maayo ngon. Yaajuki maago bo bano yaajuki asama'u nga fudde duniya e hiigu hirnaange duniya, e woylaange duniya, e fombinaange duniya. To ɗum wiyete, "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." Wala we'itto misali e wala malaa'ika'en Allah. Wala bo misali asama'u e wala malaa'ika'en Allah. Ɓe fuu maɓɓe, ɓe meeɗaay ɓe ngedda Allah. Ɓe fuu maɓɓe, wala ko ɓe njooɗani sina dewal Allah. Ɓe fuu maɓɓe, ɓe ɗon tokki umroore ko Jawmiraawo umri ɓe daga nyande mo hoɗni ɓe dow asama'uuji maɓɓe. Ɓaawo ɗon kadin sey misali laamuuji Allah e jeyniiɗi Allah, hidde ko njottoɗa misali al'arshu Allah. Hakkunde al'arshu Allah e kursiyu Allah, woodi malaa'ika'en ɓe ɗon filiti korwal al'arshu Allah, entaare kursiyu Jawmiraawo. Malaa'ikaajo tiigiiɗo al'arshi Allah, hakkunde misali nowru maako e walbo maako, ɗum yaadu duuɓi misali 700. Yaadu duuɓi 700. Ɗo kam daga nowru maako yawki walbo maako. Allah anndi ko lutti e ɓanndu maako. Ɗiɗi fuu ɗum tageefooji Jawmiraawo. Ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon ndewa Allah. Ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon kula Allah. Ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon tammi yerduye Allah. Ɓe ɗo wiyete njaggu Allah e mardi Allah e tagdi Allah e laamu Allah. To ummatoore annabiijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kadin dow leddi ndi bo, Allah ɓurni ɓiɓɓe Aadama en e dow maari. Ɓiɓɓe Aadama en ɓe, Jawmiraawo hoɗni ɓe nokku e ginnaaji ngontono, misali nde Jawmiraawo tagi ɗi, ɗi ngeddi Allah, Allah munyani ɗi, ɗi sali bo misali hippitaaki e dow misali ko Allah umrata ɗi, har Allah tikki mulmulti ɗi e halki ɗi. Nden Jawmiraawo waɗi ɓiɓɓe Aadama en tana ginnaaji ɗin. Kanjum woni, "Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha." Halkuki ginnaaji ɗiɗi Jawmiraawo halki. Halkuki ginnaaji ɗiɗi Jawmiraawo halki. Na ngam goɗɗum, ngam ɗi ngeddu Jawmiraawo on. Allah munyani ɗi, ɗi annda Allah ɗon munyana ɗi. Ɗi ngejjiti e dow Allah maaynay ɗi, ƴamta ɗi, yangita ɗi, ko bo misali hinno ɗi. To ɗiɗi fuu maaji, nde tageefooji luttuɗi ɗi ngi'i ko Allah waadi e ginnaaji ɗi, Jawmiraawo sey wi, "Inna aradna al-amanata ala samawati." To mbippuji asama'u, on mbawaynan jogonoɗon yam. Asama'uji ɗin na mala'ika'en ɓen. On mbawaynan jogonoɗon yam alkawal dewal am, on ngeddata yam. Ɓe mbi, "Allah, min mbawata." Amma umru min huunde wonde. Toye kooseeji duniya e kaaƴeeji duniya? Minon, onon bo na? Mo wi Allah, minon ma, asama'u kasi hakko minon. Umru min huunde wonde min ɗowtano ma. Inna aradna al-amanata ala sama'u. To leddi woni? Leddi a waawayna? Allah am, kaaƴe ma mbaaway, asama'u ma waaway, min mi waawata. Umram huunde wonde. Fa abayna an yahmilnaha. Inna, Allah on wolwata minon. Aradna al-amanata. Min teyani misali tageefooji amin alkawal. E dow ɗi mbaaway ɗi ɗowtano min, min jo'ina ɗi ngam maajum. Sama'uji jeweeɗiɗi, mbippuji leddi jeweeɗiɗi, kooseeje, fa abayna an yahmilnaha. Ɗum teddani ɗi, wa ashfaqna minha. Nden Allah laamiiɗo hoocidi e ɓii Aadama alkawal. Wa iza akhaza rabbuka min bani Aadama. Ɗum wiyete alkawal ngal Allah hoocidi e annabi Aadama e ɓiɓɓe Aadama en. Min zuhurihim wa zurriyatahum. Wa ashhadahum ala anfusihim. Alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna. Ɗum alkawalji soñi. Jawmiraawo misali hawti nder jaabuye, nder ƴamol e jaabuye hakkunde ɓii Aadama entaare misali jawmum tagɗo ɗum. Allah barri inna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza ghafilin. To fa laato ɗon misali alkawal ngal ba ngal waɗaaka. Ba on anndangal. To laato non. Nden ɓiɓɓe Aadama en, ɓe mbi Allah ta wanna min mbaaway. Nden Jawmiraawo fuɗɗiti wolwani ginnaaji ɗin, wolwani misali wato ɓiɓɓe Aadama en ɓen. Haa mi wi'a on ko waɗi kalkumi ginnaaji ɗi ɗo ngaddumi on tanamaaji. Arandewol ɗi ngeddi yam, arandewol ɗi ngaabotiri, arandewol ɗi mbarmbartiri, arandewol misali ɗi ndufindiri ƴiiƴam. Kanjum waɗi tikkanmi ɗi. Ɗi ngejjiti bo ɗi fuu lislaamu an ɗo ngoni. Wala bo ko taganmi ɗi sina tokkaaki umroore am. Ɓii Aadama wi waaway. Nde ɓii Aadama wi waaway, Allah accidaay ɗi non. Mo wi to mi taganay on annabo en. Kala zamanu fuu, on joddataako on ngala annaboojo. On joddataako bo on ngala manhaju. On joddataako bo on ngala diina. On joddataako bo on ngala findinoowo, on ngala siftoronoowo on. Mi accata on non. Ngam ma inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sheyɗanu ngatitake wi sey hawri on, sey yaɓti on, sey halki on. Min bo mi waɗe annabo en, insha Allahu siftorana on alkawal am ngal ngaduɗen onon ɓiɓɓe Adama. To ka a wiyete misali alkawal ngal ngaduɗa e Allah. Allah waɗi annabi Adama. Ɓiɓɓe annabi Adama hisayi. Allah waɗi annabi Shiisu. Ni Allah tokkindiri annabo en, Allah waɗi annabi Idrisa, Allah waɗi annabi Nuhu, Allah waɗi annabo en daɓɓe, halumma jarra. Fooɗu desu. Har Jawmiraawo tiggi annabon kaako e dow leddi, ngakkayi annaboojo 124,000. Allahu Akbar. Nder maɓɓe ngakkayi lulaaɓe nder annabo en ɓen, 313. Heɓaniiɓe ko ɓe njangata e ɓe koocata diina maɓɓe. Defte teemerre, misali wato e nayi. Ɗiɗi fuu ɗum manhaju. Allahu Akbar. Nden annabiijo Muhammadu tori Allah, mo timminiri ɓe lulaaɗo Allah. Nden annabiijo Muhammadu mo wi Allah, ta accu ummatoore am nde wuura har ɓura duuɓi 100, a waɗaayi goɗɗo ɗisiiɗo hakkunde maɓɓe, hoorata ɓe dow misali habaruuji ma e umrooje ma e Qur'aana ma e sunna am. Allah wi mi jaɓaniima ya annabiijo am. Kanjum woni misali warki annabiijo Allah. Kala annaboojo fuu lulaama, woɓɓe anguwaare mum, fattude mum, woɓɓe ƙawyeyel mum, woɓɓe yanki muɗum, woɓɓe laawol muɗum, woɓɓe lunguwel maɓɓe, woɓɓe bo leñol maɓɓe. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Wala ɓiɓɓe Adama en e jotto, sey ta tawi annabojo ɗon jooɗi fellere nden, misali wato e siptodora ɓe. Allahu Akbar. Nde Allah wari fagganki annabijo duniyaru ndu fuu maru, mo wi, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, walakinna akthara annasi la ya'lamun." Kala annabojo fuu Allah suɓane ɗum tokkal mun e ummatore muɗum. Nden an, Allah suɓan ma Muhammadun Rasulullah. Mi anda annabijo suɓan, annabijo Allah suɓan ma na, ko an Allah suɓani annabijo Muhammadu? La, bal an Allah suɓani annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabijo mo warayi mo joɗɗi, mo warayi mo jeeɗi. Mo warayi mo waɗi kaɗoyɗi. Mo warayi mo waɗi ka ngewta. Mo warayi ɓe ngaɗi ka hellindirki e sahabu en, eɓe njala, eɓe nganca. La wallah. Ko arti jippaki e dow annabon ka ko annabijo men, "Iqra bismi rabbika allazi khalaq." Jangu inde jawma tagɗo ma. Faamu Allah tagɗo ma. Ngam ma anda no tokkortoɗa umrore maako. Ɗiɗi fuu maaji ɗum alama no ɓiɓɓe Adama en laatiɓe dow ummatore annabijo Allah no jakorto annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Diina kan ka wardayi ka fuu ma ka wakkatire woore, bono dokka goɗɗo tamande jungo maɗa ni. La wallah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kalimawol ngol ummiɗen dow magol joni. Kangol annabijo Allah waɗi duuɓi 10 e nodda yimɓe Makka. La ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah mukhlisan fi qalbi dakhala aljanna. Duuɓi 10. Ɓaawo duuɓi 10, ɗum jippini juulde. Ɗum jippini wala juulde wakkati ɗum annabijo arti juuli e ummatore mun, ɗum juulki zuura. Zuura arta juula e nder ummatore maako. Asira tokkiti, magariba tokkiti, isha tokkiti, rakaaji ɗiɗɗiɗi. Ɗum fuu ngam ma tawi Allah ɓillan ma annabijo waddanima tedduɗum. Sey nde ɗum waɗi duuɓi 3 cip. Subaka ɗiɗi, zuhura ɗiɗi, asira ɗiɗi, magariba tati, ishayi ɗiɗi. Har annabijo Allah waɗi hijra. Zakka wala. Hijju farnaka. Suumaye men farnaka. Juulki jam'u wala. Fiɗɗe noppi mon, ndufe gite mon, njaakane yam annabijo Muhammadu, inji Allah. Annabijo ɗon nodda. Annabijo ɗon nodda. Man yukazzib wa man yusaddiq. Woɓɓe fewna, woɓɓe gonɗina. Fewnoɓe njaalake, fewnoɓe njaalaki. Gonɗinɓe mo njaalake, gonɗinɓe mo njaali. Nden Jawmiraawo wi mo, "Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi. Wa man awfa bima ahada alayhi Allahu fasayu'tihi ajran azima." Wala neɗɗo kalfinowo annabijo Allah, sey to laatake Allah halfini. Tokkiɗo, "Man yuti'i rasula faqad ata Allah." Nden yaakaki annabijo Allah e joɗaki dow iri yaake lulaɗo Allah no mo wontiri, no mo wontiri, na non tan useto a jammini, na non tan. Njakoɗa lulaɗo Allah, sey ɗum wima a jammini use, ni tawite mbar jarima, na a jammini use. Allah ɗon faabima. Allah waɗi a windama. Allah mandake ma. E dow annabijo noddima, noddirima e noddandu Allah, a notake lulaɗo Allah bo Allah notiɗa. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Annabijo feri hoti Madina. Hotuki mako daga Makka, hotuki mako Madina ɗo. Ɗum ndaruki yimɓe Madina no ngari kalfinimo. Hakkunde Makka e Madina, kilomètre 450. Nde ɓe njooɗoto kullum e ɓe ngara, kullum e ɓe ngara. Allahu Akbar. Keñe ɓerɗe maɓɓe bano ɗe taƴa. Ay kin shawqi e dow Annabiijo Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nden kam, giɗo ɓuri nanki belɗum yahane e dow wara. No ya shehi, tabbas. Hande wara, belɗum mo wontiri. Janngo to mo wari, belɗum mo wondi. Hakku ya shehi. No yetta yahani mo bo. Ba mo fiira, ba mo maayata. Allahu Akbar. Ɗum Annabiijo anndi. O wi to en feere ma koten Madina, koten to yiɗi yiɗɗaaɓe. Naam ya shehi. Onon to on muhajirin, ɓen ton bo ɓe ansaaru. Allahu Akbar. Ñande Annabiijo Allah nastata Madina, Sallallahu alaihi wasallam. ɓe ummi, ɓe taɓɓoyto Nulaaɗo Allah, Sallallahu alaihi wasallam. ngakkaay wuro, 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 wuro 500. Naam. Walaa mo ɗum acci e nder wuro ngon, sey mo waawataa ummaaki. Allahu Akbar. Ɗum wurti Madinatu mundu an bikrati abiha. Naam ya shehi. Daga ñande Madina tigga, meeɗaay wurto taɓɓo koɗo ba ɗan gariijo oɗo. Allahu Akbar. Naam ya shehi. Ba nasso laamotooɗo gelle o. Allahu Akbar. Ba gartuɗo handitay gelle ɗen. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɗum meeɗaay. Sari shehi. Moye fuu wanyaayi Annabiijo jippo nder wuro muuɗum. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Annabiijo ɗon ƴeɓ ɗon misali ndaara yeeso muuɗum. Naam. E ngeelooba muuɗum fa'i. No ya shehi. Ɓe ngi'i Annabiijo hakkiilo mum walaa dow maɓɓe. Sari shehi. Ɗon waɗi ka ndaaruki jama'aare, woɓɓe bo ɗon les ngeelooba. Naam. Annabiijo, amin bolwanta. Jippane ndaa wuro am wuttudu ɗo. Naam. Har warti ɗum ɗuuɗi. Non. Har ɓe koocata ɓiɓɓe maɓɓe e sukaaɓe maɓɓe e maccuɓe maɓɓe. Naam. Turanina min, turanena min ngeelooba nga kam nga nasta nder ɓaade amin. Sari shehi. Mo ɗon dow maaga ɗum. Naam. Nasta. Allahu Akbar. Annabiijo ɗum tubbono ngeelooba. Sallallahu alaihi wasallam. Mo wi, "Da'uha fa innaha ma'mura." Naam ya shehi. To on ngerƴeenga, to on fooɗeenga, Naam. to on tuureenga, Non. acceenga kanga ma nga umraanga, Naam. e nga yarta Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Wala e nga hofata, sey e Allah umri nga. Non ya shehi. Kadi ndaaranam sukaaɓe taɓɓiiɓe Annabiijo ɓee ɗo. Sallallahu alaihi wasallam. Usayd ibn Hudayr. Naam. Ɗon nder maɓɓe. Non ya shehi. Naam. Sa'd ibn Mu'az ɗon nder maɓɓe. Non ya shehi, hakku. Sa'd ibn Ubada ɗon nder maɓɓe. Non ya shehi. Sa'id ibn al-Khudayr ɗon nder maɓɓe. Naam. Ƴam, ƴam, ƴam. Abu Darda ɗon nder maɓɓe. Sari shehi. Abu Tayhan ɗon nder maɓɓe. Non ya shehi. Anas ibn Malik ɗon nder maɓɓe. Naam ya shehi. Jabir ibn Abdullah ɗon nder maɓɓe. Non ya shehi. Aba Hanzala ɗon nder maɓɓe. Ala sere. Naam. Ɗuuɗɓe, mi wiima ngakkaay wuro 500. Allahu Akbar. Amma kam ta ndaranam yidde nde ɓe ngiɗi gartuɗo kesum o. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndaranam moye fuu e niyya mum no watta jamminana annabonkaaku maako. Sallallahu alaihi wasallam. Na ñaamana mo amaana annabonkaaku maako. La, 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 la. Jamminana annabonkaaku maako. Sallallahu alaihi wasallam. Ɓe fuu maɓɓe taɓɓiiɓe ɓee ɗo. Non ya shehi. Nder maɓɓe, Sa'ad ibn Mu'az. Naam ya shehi. Mo nuɗɗini Annabiijo Allah daga Nulaaɗo Allah ton Makka. Sallallahu alaihi wasallam. Nden mo warti, Annabiijo Allah warti, mo ɗon nder taɓɓotooɓe Annabiijo Allah. Naam. Hanko wiyetee misaali haakimiijo leñol Awsu en. Sari shehi. Ko ngol watta fuu sey e shawara maako. Non ya shehi. Mo wadda ngol ɓe koomna, Naam. mo hoora ngol. Allahu Akbar. Woɓɓe to ngiɗi halfinaaki, mo waddooɓe ɓe kalfino. Naam. Mo yetta ɓe. Naam. Sey Allah waddi konu Khandaq. Sari shehi. Sa'ad ibn Ubada. Naam. Sa'ad ibn Mu'az. Sari shehi. Sa'ad ibn Mu'az. Naam. Allah waɗi e konu ɗum. Naam. Ɗon misaali wato ajalu maako watta. Allahu Akbar. Mo ɗon waali nder sheemaaru. Naam. Mo nawnaama e kosngal maako. Naam. Mo haɓɓi e kosngal maako, mo waawata mo ummo mo daro. Sari shehi. Naam. Jemma waɗi. Annabiijo men sallallahu alaihi wasallama. Naam. Dimbi seɗɗa fuu sey ƴama no Sa'ad ibn Mu'az waɗani. Naam ya shehi. Sey ɓe mbi'a Nulaaɗo Allah mo ɗon waali ni. Sari shehi. Giɗo to yamɗa, ta ƴam ɓernde giɗo no wontiri. Non ya shehi, hakku. Caka jemma. Naam. Sey Jibrila jippi. Sari shehi. Jibrila wi, "Ya Rasulallah." Sallallahu alaihi wasallam. Mo wi, "Na'am, Jibril." Na'am. Mo soytani on e Madina? Tan sey. Ɗum moye soytani on e Madina? Na'am, ya sey. Mo wi, "Mi anda, ya Jibril." Allahu akbar. Amma Sa'd ibn Mu'az nawnake no. Na'am. Nawnande kam nde nawnimo. Tan sey. Na'am. Ko ngiɗa, Jibril? Na'am. Mo wi, "Suka famaro ngimi ruhu mako." Tan sey. Na'am. Salorake asama'uji jeweɗiɗi. Na'am. Kala mala'ikajo fu sey to yeƴitinake ruhu o ndarimo. Tan sey. Allahu akbar. Wala dammugal asama'u ngal omtaka. Na'am. Ngam ma urengol ruhu mako. Allahu akbar. Tan sey. Ngam ma yeynaki ruhu mako. Na'am, ya sey. Na'am. Ngam ma daraja ruhu mako. Na'am, ya sey. Ndarina ko ɗum hanko? Tan sey. Annabijo Allah ummi dari honduko dammugal. Sallallahu alaihi wasallam. Wonna goɗɗo ɗo, mo wi, "Wodi, ya Rasulallah." Ndara nene am Sa'd ibn Mu'az. Na'am. Ɓe njahi ɓe ndaare mo ɗon shemaru mako mo tawi Allah hoddiranimo. Tan sey. Allahu akbar. Sa'd ibn Mu'az. Na'am, ya sey. E Usaid ibn Hudayr. Na'am. E Mus'ab ibn Umair. Na'am, ya sey. Ɓe ɗon nder ko fooɗi hakkilo Madina fu. Na'am, ya sey. E dow annabonkako annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Goto sobtake. Tan sey. Wali weeti. Na'am. Ɗum ɗon waɗa sutura mako. Tan sey. Ɗum lootimo. Na'am. Ɗum fewnimo. Non. Ɗum taarimo nder kasa mako. Tan sey. Annabijo Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sey sahabu en ngimo emo tijjo, na'am, emo ndaara leddi. Tan sey. Kadi bo mo tijjo, kadi bo mo ndaara leddi. Na'am. Kadi bo mo ƴefta mo tijjo, kadi bo mo ndaara leddi. Non, ya sey. Ɗum waddi gawaare Sa'd ibn Mu'az. Na'am. Annabijo Allah habbiri dow mako juuli mo. Tan sey. Wayyo yelam. Na'am. Nden Nulaaɗo Allah, Sallallahu. Nden Nulaaɗo Allah. Na'am. Ƴeftay gawaare mako mo ɗon nder juuɗe mako, ɗon nder juuɗe ƴeftoɗe gawaje mako. Allahu akbar. Tan sey. Sey ɓe ngi ɗum hoore kooli mako ɗo jogi. Na'am. Misali wato makara mako. Tan sey. Na'am. Ɓe ngi Nulaaɗo Allah. Sallallahu alaihi wasallam. E ɗum dillida e Sa'd ibn Mu'az. Na'am. Yawki genale Baqiya mo uweteɗo. Na'am. Ɓe ngi Nulaaɗo Allah e dillida e yaɓa dow kooli, hoore kooli kosɗe mako. Tan sey. Ko waɗi mo we'itata kosɗe mako ni mo yaɓa kullum? Ni mo yaɓata dow hoore kooli mako ni mo dillirta. Na'am. Ɓe mbi, "Ya Rasulallah." Sallallahu alaihi wasallam. Hoore kooli ma jungo ma ɗo, Non. memirɗa makara ngal. Tan sey. Nden bo e a dilla e a yaɓira kooli kosngal maɗa. Non, ya sey. O wi, "On ngi'ayna mala'ika en jippake mala'ika en 70,000." Allahu akbar. Makara ngal nga fu maga ɗum mala'ika en nyamnyaminga joginga. Tan sey. Allahu akbar. Yeeso men mala'ikajo 30,000, ɓawo men mala'ikajo 40,000. Na'am, ya sey. Ɓe fu ɓe ɗofta e Sa'd ibn Mu'az yawki yenande mako. Na'am, na'am. Ngam ɗume? Ngam mo laaɓotiri e annabijo Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Tan sey. Ngam mo laaɓi, mo hooshi laaɓol ɓernde annabijo Muhammad. Sallallahu. Yiɗi yaasi yiɗi. Non, ya sey. Hakkilo sotti ɓandu hooti dow annabonkaku, timminira ɗum annabonkaku. Sallallahu alaihi wasallam. Wa fi zalika, na'am, falyatanafasil mutanafisun. Allahu akbar. Ɓeɗo wiyete joddiɗɗaɓe. Non. Ɓeɗo wiyete amini en Nulaaɗo Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ɓeɗo wiyete wakili en Nulaaɗo Allah. Na'am, ya sey. Sallallahu alaihi wasallam. Ɓeɗo wiyete, na'am, ummatore arandere halfininde annabijo Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Nder gurdam maɓɓe, na'am, e nder geɗe maɓɓe, Non. koseten geɗal meɗen e gurdam meɗen. Allahu akbar. To goto nder maɓɓe, na'am, waldino e gañadi goɗɗo, na'am, heɓata ko heɓi les Nulaaɗo Allah. Tabbas. En ɗon nder lewru suuma en. Na'am, ya sey. Lewru ndu ndu fuu, Non. ndu moƴƴe wala sharru nder maaru. Na'am, ya sey. Lewru ndu ndu fuu, Na'am. ndu barka wala sharru nder maaru. Na'am, ya sey. Lewru ndu ndu fuu, Na'am. ndu ibada wala geddol nder maaru. Na'am, ya sey. Lewru ndu ndu fuu, Non. ɗum hinno e Allah wala tikkere Allah nder maaru. Allahu akbar. Hatta sheyɗanu hon, Na'am. Allah wi malaika en nanga kon, haɓɓa kon, yofata ko kon sey ñande julde. Tan sey. Ngam majum, Na'am. to on ngartire ko'e mon sheyɗanuji, Na'am. ɓiɓɓe Adama en. Non. Ɓawo Jawmirawo haɓɓani on sheyɗanu hon kon ɗon ngam to kon torra gurdam mon nder lewru suuma en. Na'am, ya sey. Ɗum lewru, Non. bano Sa'ad ibn Sa'idi. Na'am. Misali Sa'ad ibn Sahal Sa'idi. Na'am. Mo wi hadisi ol Bukhari, Tan sey. annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Na'am. mo wi, Lewru suumaye, suumiiɗo, Allah omtanay ɗum dammugal gongal, wala nastiroowo ngal ɗum ngal aljanna sey suumiiɓe. No innde dammugal ngal? Babu Rayyan. La yadkhuluhu illa as-sa'imun. Wala nastirooɓe ngal sey bo'itinɓe ɓoocidiiɓe e suumaaki nder lewru ndu ɗo. Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mo wi to ɓe timmini nastuki, mo wi sey ngal maɓɓe. Ɗum ngal maɓɓe. Wala dammugal waɗi dammugal ngal yaajuki e wooɗuki e moƴƴe e nder aljanna. Ɗum dammugal mooɗon. Ngal torreena on. On suumanaki Allah, on ɗon suumano Allah bo, on suumanto Allah. Ɗum dammugal ngal Allah windi inɗe mon e dammugal ngal. Ngaɗane Allah, ngaɗane ngal. Allah laamiiɗo waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Yo Jawmiraawo men dumna hinno e salatu e dow annabiijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah laamiiɗo barkiɗina jawmu ɓaade nde. Allah laamiiɗo ɓeddan jawmu ɓaade nde ɗo hinnoye. Allah ɓeddan jawmu ɓaade nde hinnoye. Allah ɓeddan mo jeyningol nder walande maako. Allah waɗa ko waɗete e ɗo fuu, yalle tawe ɗum sowande barjaari maako. Allah laamiiɗo barkiɗina bo tokkal maako e nasaba maako e zurriya maako. Barka annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah reenan en gelle men. Allah reenan en leddi men. Allah feecinan en ɓaale men. Allah faabo en, faabodo en e imaanu men. Barka alhurma annabiijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Fukaraaɓe anndal, Allah faamtin on diina mon. Allah waɗ moye fuu ɗum wakiili annabiijo Muhammadu e yakande mooɗon barka annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah darwan en no wooɗi. Allah riiwan en sharruuji fuu. Allah barkiɗina saarooji en men. Maayɓe bo Allah ɓeddan ɓe hinno e mum. Barka alhurma Nulaaɗo Allah. Allah laamiiɗo rimɗin en daga hiite lahira. Allah sowan en mbarjaariiji men nder lewru suumaye. Allah hollu en timmoode suumaye jam. En jaɓanaaɓe, en jaabaaɓe. Barka alhurma Nulaaɗo Allah. Maayɓe men Allah seynu ɓe. Maayɓe men Allah yaafo ɓe. Maayɓe men Allah hinnu ɓe. Ñawɓe men Allah ñawtu ɓe. Barka annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.